on calminama yeeɓiyankoɓe Pile TV lawol gongol gonneno ko yewta hesa wiyetende holno ɗum amnorto yata ko nder galleji men e nder cuuɗi men ene ƴeewa ko woni hen e jiifuji kewɗi gonɗi hen en puɗɗinoma ñanden haalde nde ɗo yewtere mbiɗen leydi Sénégal hande ñawoje ɓurɗo hewde tribunal uji ɗi ko gueɗe tati ɓe mbi goho ko fate luwas ɓe jaɗa foof hande tribunal uji ɗi ko wona ɗum ko koko fate pied o fenama yooɓi o ñaami dogui o ñaami yeehi tataɓal ngal ɗo jiiɗa fof ko debbo nana dewñine gorko walla gorko nana dewñine debbo ina dari ina ñawda yettoto ko hono ɗum amnoto hande sippere rango ngo ko Sadio Diaw mo hondolde kanko woni ɗo junggam nano e Oumou Dieng mo Ndiayen Sadio salamu aleykum jaam ñalli waaleykum salam wa rahmatullah mawɗo ba salmina Oumou jaam ñalli yawo cella a sippere ngo ko Mamadou An biyeteɗo Boyane Jeeɗo Mbolo Ali Sidi e Tidjaniyatou Sarr Mamadou An dañani hande arde kono ma sippere ngo wat sallah lamɗo jaaɓi puɗɗotomi ko Sadio hande rewɓe mbi worɓe nattide rasde rewɓe mbi worɓe natti suude dépense rewɓe mbi gorko nattita debbo han tan ko wi ɗum beelon ko debbo o jogui gorko natti wonde gorko wonti caggal natti suude dépense watti dogdeno suuɗoyo an sa wiyama noon ko jaboɗaɓe bon mawɗo bo mi salminima kadi mi yettima kadi bisimilla hamɗo yewtere maɗa wiyetende holno ɗum annorto so tawi ɓiɗɗo pullo so tawi wiyama tan waɗnama titode hunde titode nde waɗama holno ɗum annorto so tawi aɗa naata e ɗum ganda paɗa ko golle tiiɗ saabu holno ɗum annorto ittude ko amnota ko watta ɗum ha amnoko ɗum ko golle tiiɗe naɗa ɗum noon so ɓiɗɗo pullo invitama ɗum yo heblano ɗum ha feewi wona jaam jaam ko kala ɗo joni ko rewɓe mbi worɓe ko rewɓe mbi worɓe ko mi anda ɗum amnorto e ganda holno ɗum amnorto kono noon ƴewete holno amnorto koko amnaki rew kono ko amni ha gasi ɗum wiyata holno amnorto koɓe kaali ko ɗum koko woodi hande worɓe no waɗa worɓe worɓe hande ne heewi mabɓe soɓe desi dewgal gardal ngal tan woni joguetengal aɗa andi eɗen jogino konngol gotol eɗen mbiya a resat rewɓe tata oyo jogoɗa oyo bone jogo ɗum oyo sandaji pijo ɗum sandaji pijo ɗum yon ɗum amnoto ko ɗum woni ɗum ene woodi e koye konngudi meɗen donc mo jogoɗɗa o komo ndesɗa o mbaɗɗa galle jeewma jibinde sukaɓe o kala ko dañƴa hoccan mbiyamo da hokkuyen sukaɓeɓe ñamminɓe yarduɓe sohlodiri paɗe keddiɗo wonata ko galle bawma aɗa yaade waali o so tawi ñande gadɗa aɗa waalo foof so tawi ala ko nelduɗa kañum wonata fewjude hirani on kañum ko bone jogui ɗum keddiɗo ko sandaji jogui ɗum on kañum ko jawata koye voyage kawɗum koye voyage koye ɗanugal kawɗum koye pundi poton ko pundi ceerton koye pundi namdal ma ngal noon se garen maggal joni wonde hol sababu ko saabi wonde yimɓe rewɓe joni netti reste se des debbo namdo holko debbo jogui holko wawi est ce que ko donɗo e galleji gorko makko walla kanko en ko baɗo voyage ko maɗum acci jawdi ha heewi walla gorko baɗo voyage walla gorko banque fonctionnaire yo e gueɗe baɗe honno firti ko wonɓe hannde ndesirta ko ha ɓesgu e neema ɓesduno o ɓe mbaɗa ɗum ko galle heddiɓe ko nafo debbo nafo batta hen gaddata debbo ɓe wonɓe hannde ne gonɗini philosophie goto moom mbiyata wonde hokkam laabi ɗiɗi mi hattanani ɗum ko hokkam goto tan mbawmi keddiɗo kañum hokkata hen hono ɗum amnoto te kamɓe fof andirtiɓe rewɓe hannde pecce mumen pecciɗe ko pecce rewɓe pecciɗe ɗen pecce gaddan ɗum amnade holle pecce rewɓe hannde pecci ko pecce feccere hen wotere fejjere dari e yidde resede en donki resede jamma ñalma jiiɗo gorko moƴƴo jiiɗa haydara jitta ko gorko moƴƴo donki dañji heddiɓe nan dañi gorko moƴƴo jiɗɗo ɗumen ene wawi moftude men celli jooɗade heddiɓe kañumen wonko jogui ko ala ko jiiɗi hen so wona dañde gorko mo mofti wona gorko mofto ɗumen de jiiɗi ko gorko mo mofti ene mofta ɗumen joni noon heddiɓe fof cikki wonɓe heddiɓe fof cikki mataw hakkandi rewɓe fof ko noon poti waɗede te wona noon foti waɗde par ce que rewɓe pecce ɗeɓe jiiɗa moyenaji jiiɗa goto fof yiddude nde jiiɗa yidde goɗɗo on nde oya kañum ko jiɗɗo moftede oɗo ko jiɗɗo moftude oya ko jiɗɗo mo mofti ɓe gona goto oya yiiɗa moftede ko johollal muɗum hay sa addimo sa hakkimo nde aɗi aɗa andi ndeysaan Samamal Gadione yima jogol gotol o wi debbo tawi o wi debbo
ɗali galle tawi galle gorko ko ɗalani galle bamum ronkama yo jooɗo yo jooɗo debbo ɗali galle bamum ko tawani galle gorko haɗani nana jooɗi aɗa ɗum ha jumungu sa waɗi ngol sa firi ngol ma taw hewnani hen hewni nder a jarama Sadio Diaw hande woɓɓe heeɓe ganda ko wiide rewɓe nga ko yurnade kono jiiɗa seede debbo sono naata ko ma namno ko gorko liggoto holko gorko ɗannorto no foto yoɓete mbay o wurdani yu makko mbay ba makko wurani mbay wanda ɗo ɓe gona e galle he woni rewɓe ko salliɓe ha seede jiiɗi ko dañede koye mumen ko jaboɗɗa ɓen ewa tigi rigui Kaw Abou ko eddi adi foof enen calmina fidèle auditeur et auditrice yeɓoɓe Ayawo Pindi TV enen calminkiɗ musidɓe tedduɓe foof ha tengte machallah ko wonoɓe YouTube o kala saaha yiɗɓe sehilaɓe minen jarnaɓe no fewi enen jarnaɓe mi salmini on an Kaw Abou Sadio noon no fuɗɗiri ni welanim saabu min jiɗmi guerre yo saf mondial e joni noon namdal ma Kaw Abou watta guiro tottam goto mi ruttinma mbimi hande heewi ko debbo wiya yiiɗa resede ha debbo naata e gorko no yurno holto ɗannorto holko liggoto beele ko jeeyo mbayo wurdane yuma koye won rewɓe hande wiya ko Allah wata o yuma koye banggue fof maayi nden mbawa fandidemo mbala wondane wandaɓe rewɓe mbaɗa wona e galle famille o woni e ko nandi ko nandi hen saabi am no hoko jabotoɗa a rewɓe mbaɗanno noon wadde ganda hande o jamanu ndu tolniɗen wahli joni kay ko joni kaltan eyyi mais ko wahlim ko wahli ɗum wahlim sa nani mbimami wahlim hande gorke hoore mum eɓe jogui konngol eɓe mbiyatma keɓe ndesta cas social ɓe ndesta cas social i holno ɗum amnoto hande eɗi foof gorko sin ƴam etto namna debbo ko liggotoɗa hande sat ƴam debbo mbiyata ɗum ko liggotoɗa mbaɗat jaggue hunde mbaɗat liggo deuxiéme mai aɗen ko woni deuxiéme mai taw ko yiɗde wallide gorko heɗon mi haalanma aɗen ko woni deuxiéme mai deuxiéme mai woni desaɗa seera aɗen oyto kam ko mbomir deuxiéme mai noon ko desaɗa seera deuxiéme mai o namdiɗa no foti sukaɓe joguiɗa a faami no foti sukaɓe joguiɗa hande ko weeɓi ko rewɓe mbiyataɓe ina woodi tigui woni hen garani resede gari ko yurnade so weeli jooɗo so metti jaa woni hen ni hay so weeli jotta gar tan ko jiibɗe galle gar jiib galle ha jiiɓo sa hawri hen gandanɗa hoorema gorko taw debbo ɓuurma pinal walla taw gorko finani sa renaka alduma yumma e bamma e waniraɓe ma rewɓe foof yalta woppuma ɗon on awa fandinde ɗum on noon arani ko pour resede on ari ko pour bonnude on ko fannu mum banggue jiya kadi woni hen worɓe ndesat debbo desirat debbo tan ko hunde aɗen ɗi guilli ina heewi façon yidde koye ɓerde woni neɗɗo wiyata neɗɗo tan mbeɗa yiɗma kono guilli ina waɗi ina heewi façon eyyi neɗɗo ina yiid neɗɗo saabu mbaadi mum jiiɗira debbo saabu jawdi mum jiiɗira debbo saabu jibinande mum jiiɗira debbo saabu diini mum fof noon so ari ardi sa waddi hen jurumo on woni ko duumoto ko sa yiiɗi debbo a yurmani ɗum a yiiɗi ɗum sababu naggam so ɗum ɗon gasi tan a woppat ɗon debbo saabu guilli ko début mariage ko fuɗɗorde nde dewgal ko fuɗɗorde nde ko weli ko hen ko seeɗa ko heddi ko caggal foof ko muñal e sutura heddi hen sa kiisi ha wonde debbo ma min mbiyam yimɓe mbiyat balɗe kono mbiyam sa ñalde joom suudu ma guila subaka ha hiir tan yahat ha wayat ni hasset ni ko haal woni ɗon nanɗinam ni a faami donc ko weli koye dewgal ko seeɗa wadde sa erdini jiɗɗom mais hande Kaw Abou min mbiyanmam awa heɓtinde gorko jiɗɗomo e mbo yiiɗama walla debbo jiɗɗomo emo yiiɗa gorko ina heewi fals ina heewi fals neɗɗo jiɗɗom par ce que aɗa yiiɗi neɗɗo cikka oɗo ina yiɗma ina dog caggal ma jamme ñalawma ina haalanma hunde foof naata e mum ƴeewa ha nder ƴeewa taw wona noon woodi an debbo ha hande mbeɗa yaadema ɗon ina woodi noon wodate debbo noon wodate gorko sa won mo jiita cikka ina añma taw kañum woni guiɗoma jiya neɗɗo cikka kañum woni guiɗoma taw yiiɗama par ce que ayi rewɓe no mbayni welde haal worɓe noon mbayi e mbaykina tarat ɗum ni hande so gorko en haaldema tan ina yiɗma
so haali cikkata ko gorko desowo nen kono son guurdi gasi min ɗum jeemi Sadio rewɓe hannde worɓe hannde hollen ɓurɓe waawde funtude rewɓe hannde worɓe hannde hollen ɓurɓe waawde funtude haɗa mi yaa toon to luttuɗon koye Oumou Dieng par ce que Oumou Dieng haali ɗo o wi o yiɗi confrontation o yiɗi ko yimɓe o yi ko wuli yo wul te ko addi ɗo ko komin huɓɓodiroɓe eyi par ce que min wonko mi jaɓata ɓenna donc ganduɗa so nani tan mi haalat wonko haali ɗo o haali ɗo haala 2e mai o haali ɗo haala cas social ko haali ɗo ko fof ko gueɗe goɗɗe namdal ma naane holko tagi rewɓe e worɓe cuusɗirani to banggue dewgal goto fof wiide salas debbo namto ko hon liggoɗɗa appartement banggue naggam probléme mum fof hannde rewɓe hannde ko needi woni ko ala needi ɓe nehaka rewɓe hannde nehaka par ce que debbo pourquoi ɓe nehaka mo jogui hen dalil debbo hanki newto koye sara yumum haalanma yumma haalanma to poɗɗa yaade nde poɗɗa yaade mo poɗɗa yaade mo poɗɗa yaadu ɗo poɗɗa haadde gorgol ma ñiŋirma sabu bonandeji ma ɗi mbatta gorgolal ma kaɓayma kawma banon gorko yumma so hawrema haɓayma so ban debbo so ban gorko soyimama e lawol haɓayma duttuɗa ɗum tagi debbo rewɓe nenɓe ɓe kewno kene haɗaɓe kene haɗaɓe wellitare eɓe kewno kene haɗaɓe wellitare sa woni kersowo yumma kersowo bamma kersowo kawma kersowo gorgol ma kulɗo mawɗum dentiɗo kawmum so tawi ari reno ɗum ɗo foof ara dañata ta wellitade a dañata ta yaade ko fewani par ce que kalto jaaɗa hawrede goto mabɓe kalto jaaɗa e wuuri he walla kula nantanede ɗum ene joguino ɗum ko ɗum gardu ɗum joguino hanki rewɓe hanki e worɓe hanki ɗum addanno worɓe hanki wonde worɓe gorko sa gorko anti woni gorko woni gorko woni gorko koɗo jogui konngol e galle mum ɗo non gorko wona yaaden raddoya nadde no fukkani ɗumen ga ene lewa ga ene guese ene remen ɗum ko tiiri wiyete ɗum ko suusi golle gorko koɗo jogui konngol e galle mum ɗo ko ɗon gorko woni gorko baaba woni baaba koɗo jogui konngol e ɓiɓɓe mum ɗo ceerno woni ceerno koɗo jogui konngol e almuɓe mum ɗo directeur société o woni directeur ko ɗo jogui directive o wi yimɓe mbaɗe goppe goppa ko ɗon woni directeur neɗɗo fof koɗo ardi ɗo ko ɗon woni ne timmi so tawi ɗon ɗo garda ɗo a natti timmuɗo ɗon a jogui ɗon kono siwa kongol an a timmani ɗon joni noon somi ruttima ga enne e needi sukaɓe rewɓe mbinomi ɓe ñalawma hande ha fuuri men kala ɓiɗɗo debbo mo kalɗa wiyama ko anda faɗama anda ko ñamani ko jarami anda faɗama anda ko ɓontomi anda ko ñamani ko jarami ustu ɗemgal ma yam ustu haal ma yam an he kumba an to paɗa mbeɗa yaade ɗo men ruttu to pawɗa wiide ruttu ko ganduɗa yam a anda faɗama a anda ko ñamami anda ko jarami te ko mo ganduɗa ko baaɗi mo jiiɗa yumma e bam o yawa haalano yummakko yewno yeytunuma koye ma yo sengtoma ɓe daara tan ko weñirema omono jogui hono ɗum o haalani nanta ɗum so bande debbo wi noon a haalde bande debbo a nanti kono matta jaam karimna ɓiɗɗo hasa tawi ɗo nomo waɗa ko wonta a haalta sukaɓe mawnira noon so mawni ɓe gonan koɓe ngala gacce ɓe gono ɓe ndenaki hay batte ɓe kulani janfade fasiraɓe mabɓe ɓe kulani kadi fijirde ɗumen anani dewgal ɓe beelaɓe naata ngal ɓe beelaɓe jalta e ɓeni ñalawma ɓe beelaɓe naata ñande beelaɓe jalta ɓe naata ko samedi ɓe jalta dimanche dalde e ɓeni Sadio min ƴeew haɗam arde haal batinik kam aɗam koye needi mo mbiɗa o needi sukaɓe men ɗon enen jaadi ɗon mi salaki aɗen ko saabi mbima mi salaki ko mbiɗa ko needi ala kono holko saabi needi ala ko saabi needi ala hande ɓiɗɗo jibinete a faami haade ɓiɗɗo jibinede an a resi debbo ma aɗa won cukalel toksel a sowa jibinede ndesa cukalel toksel ƴettiyon appartement yummo ko cukalel baaba ko cukalel ɓiɗɗo jibinete on jogui expérience no nehirɗon ɓinguel mon wawa wonde onon tan ɗiɗi e nder appartement mon ala kartotoɗo ala biyowni ɓiɗɗo in mawne nder mon yi yumme baaba onon dugdu onon kaɓ onon jeddidir baaba nen ƴatto yummunen cipto on son mbi yon neh ɓinguel mon ɗum in wawi wonde
wawa wonde sabu nden ko nder galle mawɗo gonanno ɗen galle ko ɓitti men ƴettu hen temps men hayso ko seeɗa so yeehi ha ɓooyi noon goto men fof so yiiɗi beriyade beriyo kono kay fondement o koye nder galle fondement nder galle mawɗo batnoɗo fondement on ala hay pinal nden pinal fondement o koye galle mawɗo sa wonani galle mawɗo a joktaka ngal ɗon pinal saabu galle mawɗo goto fof arat aɗa heeɗo jewte fof aɗa yi galle no yarat hono kaw Abou wirni mbaɗani o hartoma mbaɗani o hajoma sa yeehi kalanɗa yummo wima lawalam ala hen ko kawma walla ko gorgol ma ɗum ɗon fof ala koye appartement gonɗen appartement mo gonɗen o jibinɓe ko sukaɓe cuhlel jibina enen fof ken sukaɓe expérience wonta ɗon hay goto wawa neede goɗɗo ko heddi ko jafɗam to enal ma jafɗa ko Sadio haali ko on kaale banggue newde e rewɓe ɓe beele worɓe ne potano ne heede ndene kadi so gorko ene fonno e hulde ne fonno hersude yiidede neɗɗo wadde ko fewani wadde caɗele ko rewɓe tan goni yonto worɓe ngala caɗele non ɗum woni ko mbimami ko sa nani nane e ko nder konngol mbimami gorko e hoore mum soit jofɗe neheede a woni cuhlel a gaynani neheede a faami saabu a andidani fof a ummima galle moon aɗa jogui gabbe seeɗa a ƴetti appartement ma a resi cuhlel aɗan ƴatto debbo nen cipto gorko onon ɗiɗi fof on ngala needi onon ɗiɗi son ngala needi son mbi onon neh neɗɗo wawa wonde a jarama mi arta e namdal mbiɗominane hatma artude namdal yontande o rewɓeɓe e worɓe holen ɓuuri wawde jamfade to banggue jamfa kaw so tawi a haali banggue jamfa ɓuuri hewde jamfa hande ko rewɓe worɓe ɓuuri wawde jamfade wona jingande rewɓe noon e dalil ay wona question comme debbo mbeɗa jingan debbo gon celluɗo kaalami ko kaalim ko sa nani mbimam gorko ɓuuri hewde jamfade ay debbo ina heewi caprice ina heewi benke ñenke kono debbo so yiiɗi yiiɗi so yiiɗa yiiɗa a faami rewɓe trian en noon ina woodi gon comme no wirte ni a faami mbeɗen e hunde mi ala e hunde naata hen kono ɗum ɗon fof so juuti gonga yaltat kono sa nani mbimami gorko ɓuuri hewde jamfade debbo a ƴettat cuklel toksel a faami ndesa debbo ina woni cuklel toksel anda haydara itte galle yummum e bamum tottiɗa nde garta nde aɗa ñaago ɗum yumme bamum jawdi mbo mbawɗa addude fof sa ñaagui noon bannum gorko a rokketake debbo ñaaguiɗa dokkaɗa ɗum murna abda nder galle ma wadde kala ko manqui hen ka poɗɗo timmidde a faami sen jii nden dewli fulɓe men nden no dokkirteno ni ngala caɗele ngala probléme saabu pullo heewi ko ƴettude ɓiyum cuklel toksel rokkire ay so rokkam nder galle joom galle ma toon mbaɗanteɗa formation in famɗi ko debbo pullo sutto in famɗi ko debbo pullo finat tan suuto yalta galle saabu ko forma e ɗum ɗon ha wawi ha waykin koye gallo jeeya on hayso waram dasam yaltata e gallo saabu mawnani tan rokka gorko ɗum andi eyyi joni noon an hande ƴetta debbo ndesa ina won cuklel toksel gondon gilli ala no wata yahat ha ɓooya wonko jiyanɗa e neɗɗo natta yiide so woni mbaddi Allah rokkirani koko luɓir kala ko jinɗa e neɗɗo so woni banggal mbaddi eko way noon jomiraɗo nen teeta a faami jomum in mawno wodno way gillima usto jaaha jiiloyɗa goɗɗum taw a suuɗani ɗum kanko debbo a faami debbo wonɗon ina waɗa misére wiye is ok ko kiro ok ko bonɗo ok ni way omon laarmayde ƴeew dewel ƴeew dewel taw misére mbo fawa o heƴani ɓernde te ko jaltata ko aɗa funtu debbo goɗɗo ha gondon sa funtirin noon mbo ndesɗa o gonduɗa on gondat a watta noon te sa nani mbimi jamfu kedi koye gorko ɓuuri hewde ay gorko so anci ko mbo potimi ɓewiide woni hen bonnitat aɗen neɗɗo aɗa yaha ha nat toon wawa wonde mbiya sincèrement pala handi en natti wawde wondude so tawi ganci kañum bonnita ala ɗum watta mais sa nani ko mbimami ko debbo ay debbo normal o noon mbimi debbo gonɗo debbo joguiɗo ko salto ko e joguiɗo gacci sa kiisi ha naate dewgal a yiiɗa défaite sinno ko sago ma a yaltata e dewgal ngal ɗon
ala debbo naatowo e dewgal e ɗum mbima debbo normal o ala debbo naatowo e dewgal yiɗi yaltude ay debbo an yi debbo piiteɗe nder suudu mum ha in laar mayde so yalti tawi to fasiraɓe mum wima ƴeew joom gallam waɗnim naggam nen fiji nen jal taw nen ware e nder a faami mais en garten kadi en jamfuuji biiteɗi ɗi debbo so yiɗi yiɗat ha gas ay kon triché hannde oɗo jamanu mo jiimo worɓe ɓerɗe jogui o photocopie mbaɗat ɗum original o moftat te photocopie o mbaɗat ɗum partagé totto Samba totto Demba totto goɗɗo totto goɗɗo yewtere ngal ɗo dagon ko gade Sadio mbiɗa koye ɓuuri wade jamfade rewɓe ɓuuri wade jamfade o haali ɗo haw tampi o haali ɗo ko fof ɗum tan koye wadde galleji omo lumbo joni kono enen fof eɗen ceedi enen fof hannde eɗen laaɓa eɗen gandi hannde oɗo ñalawma hannde mo gonɗen so tawi enen fof en kaldi gonga kamɓe rewɓe ɓe jooɗi men worɓe en jooɗi men kaldi gonga eɓe gandi hannde ko woni e rewɓe hannde cuusɗo gaccama e jamfa e triyagal ko mais noon woɗiri worɓe waɓe noon ko woni maɓɓe hannde woni maɓɓe hannde ko eɓe gandi feccere fesitande muɗum ko waɗani e worɓe aɗa woɗɗum aɗa woɗɗum aɗa ko addi winno worɓe en mbawi wadde ko ɓuuri ko mbaɗata ko kono noon worɓe ɓerɗe kurkirade hakkadi worɓe hannde ɓe ɗumen ko kurkira kabo min mi jaɓani ay min ko mbatton ko noon ɗin mi jaɓta ɗum de ala mais aɗa wallu worɓe hannde ko hulɓinade worɓe hannde ko girbaɓe worɓe hannde ko hulɓinade amnesty en droit de la femme mais an mbiyami même pas an comment fetiri kadi neɗɗo wima ko aduna o diida ko onon ko jamanu men oɗo joli ko nanta tan ko droit de l' enfant droit de la femme kono a nanta droit de père droit de père ko hollema droit de l'homme ene haɓɓa ha tiiɗi père ne joguira caggal père ne jooɗi mais père jeeyi galle mais gorko jeeyi galle an jogui droit debbo e gorko min ko waɗi galla min huuyi galla yeehi addoye debbo waɗe galle jibini ɗiyam mbaɗi yaɓaɗe de restaurant mbaɗa hokka min yoɓata ndiyam yoɓata courant waɗata foof aynata baye an so droit ari hokke kadi mi heɓi droit ham gayna mais droit de l' enfant droit de la femme droit de père droit de père droit de père noon o jabɗon gacani kono ganndo dawol ga si ko hakkude Oumou Dieng Sadio Dia wonno ma en gartu e yewtere wonde hakkude Tidiane Sarr e Mamadou Anne Tidiane kam mboɗo anndi nana heeɗo yewtere nde Mamadou nana heeɗo sippe mabɓe ngo holno ɗum amnoto mabɓe ma en gartu tan sallallah no jeewi ko ɗo e Pili TV holno ɗum amnoto Abou Samba Diop wonde mo ganduɗa kañum woni Oumou Dieng e Sadio Dia ko ɗo ka ten ha yewtere faade hakkude Mamadou Anne Boy Anne e Tidiane Sarr